fof so anndaa walaa mo waawande waɗangol besoin ji ko faaltee. Ko yeynugol gollangol yimɓe. Est-ce que ɗa sikkude haray an hiɗa laaɓi e nder mum? Est-ce que ɗa sikkude a heɓay innde moƴƴere e nder mum? Ene, Aissatou, accimi lan ɗo. À chaque fois ko fii tokara nene tun. Tokara nene ɗi waɗi ɗin fof yonaali. Min fuɗɗorimo kanko, sakkitoraymo kanko. Haa jooni an tokara nene. Fii tokara nene yonaali mo. Min fuɗɗike e makko, haaɗa e makko. Fuɗɗike e makko, kono haaɗataa e makko. No waawi haaɗude e makko ka maaɗo. Min ka am ɗo. E ngal amen ngal fof. Min noon mi yewtuno. Mi yewtuno, mi yewtiti. Min ni a waɗii lan, mais sa waɗii lan, mi accata. Parce que mi yiɗaa woni yaay nan accana. Moi, tout ce qu'une personne peut faire après, regretter par après. Mais sa waɗaani. Kono goɗɗo waɗay goɗɗum hara o anndaa, goɗɗo no bonna ma hara o. Je peux pas cautionner ça. Mi waawataa ɗettande ɗum goɗɗo. S'il te plaît, bébé, s'il te plaît, fii Allah, fii Allah mi jeejii ma. Kono fa Allah koye min. Accitu kadi, kala ko mi jokki. Kala ko jokkuɗaa. Ni ni kay, tu n'es pas tranquille déjà. Tu fais semblant. Aduna balla. Ka ɓernde ma ni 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 ni. A wonaa tranquille. Imagine a ko debbo non. Kadi ko ɗay. Fii Allah, s'il te plaît, fais ça pour moi. Fii Allah, fii Allah, fii Allah. S'il te plaît. Ka miiji to pandi. So sa dariri kulaaru ɗi no no kaaniri no, a waray. Fii Allah, baby, s'il te plaît. An sigiri ka hakkille ma, si o arti ɗo jooni, a wonay tranquille. Si ɗa faala so ari ta tuggu mo, ta waɗu hay fus. Moi, je suis là. C'est parce que kadi si ko neene gooto am non, mi waawataa no jooɗorde ni. Donc, Dumbuya ko yaay fayɓe an, ko neene gooto an, ko famille an. Ko on ɗon Allah hawtidiri lan e mo. S'il te plaît, bébé, fii Allah waɗanan ɗum ɗon. En fof na an tun woni mo ɗaɓɓitude, ko en fof woni yardude ɗaɓɓiten mo. Déjà, sa noddi mo ɗo jooni jooni, a noddi mo ɗo, a Mi ɗaɓɓiti, mi ronki. Elle va revenir. Mi wowli fii makko, mi ronki. Donc, alaa ko alaa, poto poto ko haka jimbal quoi. Poto poto ko haka jimbal. Alaa ko mi wakkilaaki fii o, alaa ko mi ɗaɓɓitaali o. Miɗo anndi, mais wota goɗɗo kontu ko juuli tanki himo wuuri. Ñande mayɗa, a hettay fof. Mais tanki hiɗa finde ɗa foofude, wota kontu ko juulɗa kon, s'il te plaît. A faami? Fii Allah, bébé, fais ça pour moi. Ni ni mi alaa ɗaanaade, hay mi ñaami, billahi yoosa. Jooni, c'est bon, je vais voir, parce que ɗo ni ni kala ko mi wolama. Wota ndaaru, waɗanam, s'il te plaît, ko min wonɗa waɗande. Sa inni lan a ndaaray, a ndaaray ɗo a wona trop tard. S'il te plaît, bébé, fii Allah. Ok, c'est bon. Fii Allah. C'est bon. Ok? Fuɗɗo hannde. Je ferai hannde, maximum de s'il te plaît. Je ferai mon mieux alors. Lanni. Ok. Mais un sourire au moins. Wallanmi kam. Hannde noon ko ɗo kam jooni ɗum ko mi wonde. J'ai l'estomac kam. Attends. Lanni. Bébé, dis-moi, il t'a appelé? Non, pas encore, hein. Tyson, e on to fokkotara, fii Allah kadi accu ɗum. Tyson, eɗe dogara wa kulle, fii Allah kadi accu ɗum. Mi inni, de fait que ka waawuɗaa ɗo wowlangol copine am. Si mi yalti, mi arti, mi tawtima ɗo, ça va mal passer. Abi Tyson, ko soɓe on ɗa, ka ko pagay on ɗa. Ok, fewno ko wonanaɗa, mari ko soɓe on ɗa, ka ko pagay. Ko soɓe de mi wonno. Ok, min kadi non ko soɓe mi woni. Tyson, an tigi ɗi ɗanni no, a wata lara ɗo ɗa ɗo ni. Ok, jooni yo mi yaw ka mi yaata ɗo, mi ara mi tawtama ɗo. A faami? Mi inni yo mi yaltu, mi arta mi tawtama ɗo. Vraiment, j'en ai marre. Tyson, mi era. Trop, c'est trop. Tyson. Taw alaa ko watta, min miɗo sikkude non, non, Tyson. Blague. Koto kotan raɗo lam, fii Allah kadi raɗo ɗa ɗa. Fii Allah kadi. Ko wonanoɗa mi innuma, ko wonanoɗa mo. Woni haɗi miijotoɗa. Tyson. Ko parce que ɗa andi ɗa mari ko yaha. Kono an kadi ɗa andi ko waɗɗa ko moƴƴa. Min ɗa andi, an kadi ko waɗɗa ko moƴƴi ka. Tyson, mi wawata ɗum no, mi wawata. Ko wonanoɗa mo, an. Tyson, mi miijitaaki de, kono ko waɗɗa min ko ɗum no hulɓini. Haɗi ma poɗa an ko mi waɗu maako. Tyson, Tyson. Haɗi ma poɗa an ko mi won maako, ko mi waɗu maako. Jooni muñño. Fii Allah, jooni muñño. Ella muññi, ko min ni tun si mi yalti mi tawtima ɗo. Si mi heɓi, Tyson, fii Allah, ko ta suku baafal ngal, fii Allah. Mi sokata baafal ngal. Ɗa ɗo, ɗa waawi naatde ndaara ko weltama ko nga nder suudu ga fof ƴetta. Ko mi inni tun si mi yalti, mi arti mi tawtema. Ah, Tyson. Je te jure, ça va mal passer entre nous. Tyson, reyna, reyna ka roɗoɗo ni. Ok, ani ko ɗum ɗo woɗa himmugol. A wi déjà na mi kelema e wonda, là, je l'accepte. Déjà, piw ko woɗa wowde noon. A faami, je l'accepte. Je n'en disconviens pas, ko faade ma wonɗa wowde. Ko mi inni tun, si mi yalti ɗo, mi arti, mi tawtima ɗo. Wallahi billahi. Tyson, mi wawata. Tyson. Ha, min o wulɓinela. Daro no reedi, tan mi gayna kadi raɗorola no raɗoriyo. O yami mo ɓoy. Vraiment, Ablaye. Naam. Koko mi wiima kon hannde, a weldi. Min ɓuri weltagol. Ko waɗanɗaa lan kon? Ko haa ɗon. Parce que hay so neene gooto, ko haa ɗon waɗata. Feƴƴataa ɗum. No haani kam mi waɗa noon ko ɓuri ɗum ɗon. Depuis Allah hollindiri, accu hakke yanaani hakkunde men. Lan tori Allah kalima. Yo Allah woɗɗin ɗum ɗon hakkunde men. Allah ta waɗan tawata ko min mi waawata muññaade. Amin ya Rabbi. Vraiment, hannde lan weltani ma moƴƴan. Ko ɗum na fuu non. Billahi. Ko mi waɗani on ko. Min kadi ko onon mi waawata waɗangol on. Ko ɗum ɗon mi waawani on. D'ailleurs, hanki mi nodduno on, mais mi anndaa numéro on si tawi no ɗaani ka kon ni. Bon, no nodduɗaa lan. Bien sûr, mi yi'no tigi ri appel ma on. Kono tawi kam mi woni ɗo. Kono mi waawataa no ƴettude. Ko fii ɗum hannde mi tawi, mi nelane alaa. Parce que kadi piiji goo no woodi, ɗi woltaake téléphone. Donc, Dumbuya ko waɗi kon. Min mi innay. O ɓeydii lan. Parce que mo yeetino lan ko kanko waɗata ɗii ɗoo piiji fof ko yiɗaa ɗum. Yeddirayno majjere, hay si ko kalma ko. Enen, on humpiti kay mo taw? Haani. Mi humpitaaki. Haani. Haani. Haani ni kam yoɗɗen ɗo. Mi humpitaaki koto makko no haani haa acciri Allah. Enen, ko honɗum woni e oo ɗoo kanko? Ko ɗay. O kanko kuuɗe kaawakeeji ko woni mo hiirde kon fof. Hay gorko fene. Hay gorko waɗataa ko woni e waɗde ɗo. Min mi innay Ablaye. Ko ɗayre o woni. Tante Aysatu, mo hulaali oo ɗo, are hulaali ko hulɓini. Fii honɗum himo ɓawli, o ƴetti kadi ɓernde ɓawlunde ɗon kadi, o watti ɗon o yooɓi. Ko ko waɗi ɗo kon fof, o sonji on ɗo kon fof. Tawa haa jooni ko konti kadi o sonja on kadi toujours. Anndi min o innayno mo anila. Kono milan sikkude ko hunnduko tun. Wonaa ka ɓernde. Ɓaa mi yettoma kala ko tagaaɗo heɓi ka aduna ɗo, yo jonnitu Allah. Sabuna mi feƴƴini satteende, mi faalano yarde poson. Mi maaya. Maa mi ƴawa e étage, mi yowto ɗon, mi maaya. Tellement que satteende ko mi heɓi kon. No satti. Moodi am, mi naɓantaa mo ndiyam no ɗo. Mi defataa o ñaama. O hewtataa e nder. So o hewti o waalike o hukki. Si a fewtay kan kadi. Dépense ke fus adda men si a dépense o. So no fottuɗen ɗo, ɓay mi yii on taw. Sabu no, nden nande mi yii on tun, anndi ɗo, hay ka na on. Mais hannde, alhamdulillah. Problème gooto o arrangike. On e yetta e Allah on faati. No tori Allah kadi, yo Allah hollu en mo. O arta. Ko annde men en fof. Ko annde. Parce que min kam mi woni ɗo nii ni, si on yi'aaka, ɗum iwata e hoore. Wallahi. Ɓe wiya mi ko raɗi miñan moodi am. Ay. Ɗum ɗon fof kadi ko problème am. Kono ɓay Allah e moodi am no anndi. Mi añaali neene gooto e makko ɓen, mi añaali famille makko, na kanko tun mi yiɗi. Miɗo yiɗi mo, yiɗani mo, yiɗi kala ko iwri ɓaawo makko. Hay si tawi ko ñaari on, o holli mi, o wi, "Kun ɗo ñaari on, teddin ko, okkor ko," ɗum mi watta. Anndi ko Allah anndi ko yoni. Hannde, min ɓay nanse mi depuis mi anndi on, mi yii on. Haa hannde, mi yiyaali taw debbo muññori on. Allah la pos suɓani grand yo. Ko dewgal, ruwa. Ay, ko dewgal. Kono, mi ƴettani on aadi, min kadi, mi waɗay ngal, mi waawiri ngal fof, fii ndaaruɗon sen julde. Waɗi.